Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw pindi tv min calmini on ɗo mbawɗon wonde dundi baba adama nde kala min bisimmonde kelle gadande rombino jayde aljuma 14 lewru mars 2025 bisimilla mon kelle gadande robindo jaydeji podortoɗen ko jaydi guindiri leydi sénégal jaydi le soleil ɓe garti koye fannu cellal ɓe garti koye derrière les troubles des pathologies qui se réveille ɓe garti noon koye ɓen ɓe ganduɗa ko duuɓe caɗele to banggue wonande ɗoygol ɗum noon caɗele to banggue wonande batte hani ko ɗum battinto ko e wonande to banggue neɗɗo e saaha nde ɗo woni e on caɗele ɗe ganduɗa noon to banggue wonde dañde caɗele ɗoygol wasde ɗanade ko battinto ko e ɓandu muɗum jayde le soleil hande ko hen dawi jayde rewmi quotidien ɓe garti koye fin de l'anonymat téléphonique ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko hutortoɓe téléphone aji to banggue wonande carte uji walla piece uji ɗi mbiyen ɗin piece uji ɗi mbaɗaka identifié ɗi ganduɗa noon no wayno ha joni jomumen mbattan ɗum e jeeyi mumen ne wayno ma ɗum dartine ñande cabantati e go lewru mars yiide jayde rewmi quotidien kono ɓe garti e on goto ɓe ganduɗa woni dealer tawi ko jeeyo koko wiyete ko huuɗo ɗaynoko ko kay tigui yinno nanguede toon to Rufisque caggal nde o naati e maayo hango go gam yidde dandude hoore makko e ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe nden kay kisal yowen jayde l'évidence ɓe garti ko RTP ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui ƴetti jaɓɓal gam tigui wawde dartinde dendagal ɗin piece uji ɗi ganduɗa mbaɗaka identifié ñande cabantati e go lewru mars nduɗo ndu gonɗen ɓe garti kamɓe l'évidence toon to CDC caisse des dépôts et des consignations ɓe mbi ko la vérité sur les départs négociés ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko riwaɓe toon to caisse des dépôts et des consignations yiide jayde l'évidence ne wayno ɗen diwe ene yadde tigui e jewte hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni wonɓe galle o kam e riwaɓe ɓe ko yiyete ko départ négocié ƴeewoyen jayde le verdict ɓe garti ko en pleine tournante budgétaire e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui jooɗino toon to ministére des finances ɓe garti koye duttugol omo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo boñ leydi Sénégal ko nonne kadi duttugol Abdou Diouf gonnoɗo directeur général du budget ɓe kolliti noon wonande ɗum ɗo waɗi teppol no fewi ko yitno noon e alhaali o saaha no leydi Sénégal yarata to banggue wonande fannu faggudu yiide jayde le verdict jayde le témoin ɓe garti koye 4 halif pour un fauteuil ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni hadre en nayo o saaha noon wonɓe foɗodirde nden jappere gam wonde halifa ɓe garti e yiide ni ɗiɗo ɓe ganduɗa poɗodirino ko yiyete ko noon 6 gam wonde halifa toon to Mbour wonno ko ñande jeeɗiɗi lewru janvier ɓenni ɗo jayde le témoin ko hen arti kono ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko temedere tato ganduɗa ko kay tigui gonno chauffeur eɓe toon to ICS industrie chimique du Sénégal ɓe ganduɗa noon ko itaɓe e gollorɗe muɗumen jayde source a ɓe garti koye alhaali Farba Ngom ɓen ɓe ganduɗa ko avocat ji makko kanko Farba Ngom député maire des Agnam wonno ɓe saisir toon to l'ordre des avocats gam wadde ko yiyete ko kuccodiral e jandiyankoɓe conférence de presse kono ha joni en dañani ko yiyete ko feu vert jabtowol fewde ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni l'ordre des avocats kono ɓe garti kamɓe source a omo ganduɗa ko kanko tigui woni keblo baroɗe leydi Sénégal omo ganduɗa ko Pape Thiaw caggal nde ɓe gadduno on ɓiɗɗo leydi Sénégal najo gurɗo toon to leydi Espagne Assane Diao saabi leydi Espagne yalti e fitnere yiide wonande l'Espagne crie au vol yiide wonande ko ɓiyum tigui woni ko wuja gam wadde fuko koyguel mum ga e nder leydi Sénégal jayde Dakar Times ɓe garti ko Amnesty International ko kañumen tigui ri laamu leydi Sénégal nde mbawta tigui wadde ko yiyete ko amnesty gam yaade ko yiyete ko e lawol caggal noon nde pelɓodiral ngol jangu ganda mbaɗino hitan ujunaje ɗiɗi e nogas e goho toti hitan ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi 2021 2024 saabi Amnesty International e rima ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni jaggue laamu leydi Sénégal nde mbaɗata gueɗe ɗe e lawol beele goto foof anda holko wonno hen e ko yitno e ɗin janguji jayde li quotidien ɓe garti ko e to yitno e to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni fedde FDR nden fedde ɓe ganduɗa rendini ɓen ɓe ganduɗa ko
Lundyankoɓe ɓe garti yande mo ganduɗa ko nguɗo laamu ko ɓe kolliti caggal hitande ha joni caɗele ɗe ganduɗa ko cattuɗe ɗe ɓesguji leydi Sénégal gurata kono kadi justice mo ganduɗa noon wona gajjiɗo e yiide jayde li quotidien e kan haala ene tawe e jayde li quotidien ngal jaltal ngal ganduɗa ko fedde FDR hanki o yani e laamu mo ganduɗa ko Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye jayde l'observateur ɓe garti ko e la nouvelle vie des enfants de Ndella Madior Diouf ɓe garti noon ko e gurdam kesam ɓen mo ganduɗa ko sukaɓe ɓe nehetono e galle o mo ganduɗa ko Ndella Madior Diouf caggal nde o fawa jungo jayde l'observateur arti hen kono ɓe garti e Lat Diop mo ganduɗa ko dumbaɗo o saaha caɗele ɗe ganduɗa ana wuuri ɗum to banggue wonande cellal mum toon to suudu dumbirdu to yena jayde L'As quotidien ɓe garti koye Idi Khalifa refuse le purgatoire ɗon ɓe ganduɗa ko kay tigui woni jaltal Idrissa Seck kam e Halifa Ababacar Sall ko kañumen hande oɗo saaha jalti gam dartade laamu ngu kono kadi weddade ɗumen gawa ɓe garti noon e caɗele o saaha no leydi ndi yarata e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui jogui laamu ngu yetta jayde point actu ɓe garti koye l'opposition tire sur l'état Sonko ɓe garti kamɓe fedde moɓodiral FDR nden fedde rendinde ɓen ganduɗa ko kay tigui woni landaji lundiɗi ɗi ɓe garti e koytno noon e caɗele to banggue wonande lawol o saaha no yarata ni e leydi Sénégal kono kadi ɓe garti e ɗin ɓe ganduɗa ko licencement ji ɗi ganduɗa teskama diwe kewɗe ɗo e gollorɗe e nder leydi Sénégal banggue yo e banggue kono ɓe garti kadi to banggue wonande o saaha caɗele faggudu leydi Sénégal jayde tribune quotidien ɓe garti koye caɗele to banggue e wonande e diwe kewɗe ɗe gurdam to banggue wonande ɓesdugol guura ka hani to bannu fannu cellal kamɓe kotki ko wiyete ko logement saabi jayde tribune artude yiide wonande c'est vrai problème qui devrait interpeller les députés ɓe garti kamɓe ɓe ganduɗa ko jayde tribune e jaltal o mo ganduɗa ko Mansour Faye mbiɗo wonande Ousmane Sonko ne peut pas emprisonner mon âme e yiide jayde tribune jayde enquête quotidien ɓe garti koye alerte sur la mafia des passeports ɓe garti noon koye wagginde laamu leydi Sénégal e yiideɓe toon to consulat mo Mila bureau des affaires consulaires garti yiide wonande ko ɓiɗɗo leydi Gambie heeɓi toon passeport mo leydi Sénégal e ko abbi e 1 million mbiyen million e koppareji men franc CFA saabi mo ganduɗa ko ministre des affaires étrangères holliti wonande ma waɗ hen losko gam nebbisade hen gueɗe en ƴeewoytu jayde grand panel ɓe garti koye les expulsions revivent les tensions bilatérales ɓe garti noon koye leydi Mauritanie caggal nde rewno ɓesguji leydi Sénégal e ɓesguji leyɗele goɗɗe saabi ɓe kolliti waɗi fitina hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe e fitina ngo lamorgo leydi Sénégal Dakar jogui caggal nde ɓiɓe mum gartira toon to leydi Mauritanie jayde grand panel arti hen jayde l'éveil quotidien jayde l'éveil ɓe garti koye financement du secteur agricole pour une rationalisation des interventions yiide jayde réveil ɓen koyitno noon to banggue wonande totirgol koppareji ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe to banggue wonande secteur agricole mbiyen ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe ndema ka gam tigui wawde ha joni daranade e saaha gam ɓe mbawata joguitade koyitno noon e caɗele patuɗe e ndema ka jayde rewmi jayde réveil arti hen kono ɓe garti to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko ARTP e jabbal ngal ƴetti gam dartinde dendagal ɗin piisuji ɗi mbaɗa ko identifié ñande capan tati e goho lewru mars ƴeewen jayde le quotidien ɓe garti ko pression sur le secteur industriel ɓe garti noon koye caɗele ɗe ganduɗa oɗo saaha cuuɗi gollorɗi ɗi no nguuro ɗum hani koyno to banggue wonande cembingol faggudu wonande e ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe cuuɗi gollorɗi ɗi to banggue wonande ustugol to banggue wonande cugguji ɗi yiide jayde le quotidien ɓe yiide wonande en tisse de baisse imposée des prix e yiide jayde le quotidien kono ɓe garti e FDR ɓe ganduɗa ko kañumen tiri e calti on proposition mo Amadou Ba wanno ko yetno noon e on amnesty ɗo e nder leydi Sénégal bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe a yaw Pindi TV ɗum woni komin dobinnomo e kelle gadane robindo jayde je subaka hande o min dokka on adi altine paɗo so hawre welede Allah